min jaata sans farba sa ruttima hande nder Fouta ene waɗi alɗuɓe so tawi en kaalat gonga ene waɗi kadi anduɓe nder reedu Fouta ene waɗi kadi yimɓe ganduɗa ko laamɓe ene jogui manan juuɗe juutɗe soko tawi ha hande ɗo ɗo yarete Foutankoɓe mana ene e wondu ene wiye manan hôpital uji godani ɓe gona e woyde laabi ɓe gona e woyde courant ɓe gona e woyde école aji ɓe gona e woyde est ce que cikkuɗa onon hande heɓɓe dowɓe manan on gofani lawol moɗon wona min mi heedani dow mais wono mi heedani dow keɗɗon ko onon goni alɗuɓe heedani dow ala ko mbawmi wadde hami mbimi aɗani mbimi Fouta waɗi alɗuɓe ene waɗi anduɓe ene waɗi lamɓe mais ko an koye alɗuɓe jeeɗa ko mawɗum somi alɗuɓe he mi waɗi ko ponmi wadde ko mi yeehi annani ganduɗa hoore makko famde fof duuɓi jeeɗiɗo mboɗo liggana yimɓe annani taw ko kaalisam prop annani ganduɗa ko mami yeeya galle jaam mi watta hen hay soko tawi ko élection waɗi ko mami yaa ko guittumi fof komi waɗa mi waddana yimɓe ɗum ɗon annani ganduɗa hoore ma mi wawi hen ko mbiɗa ko noon jangguɗo kala jangguɗo hande keeɓi métis walla ɗo so jooɗaki France jotto ko Dakar ala hen jottoɗo Fouta guila e médecin hen noon ha e goɗɗo ha e directeur kala hen bawɗo waɗede annani ganduɗa hay goto hen hande yaata Dakar sa yi hande hôpital Wourossogui ene hersini wiyede hande radio annani ganduɗa ma jomum yaaha ha Louga annani ganduɗa ha Louga annani ganduɗa hoorema pour waɗoyde radio éco ɗum ɗo radio scanner walla goɗɗum ene hersini fotani wonde radio Matam fotani wonde radio hande hani ko waɗede e nder Matam e nder Wourossogui yimɓe mayoɓe ɓe foof annani ganduɗa ɗum par ce que hande ko kamɓe ardiɓe ɓe aɗa andi neɗɗo ɗo wawi jogade annani ganduɗa neɗɗo laamu wona jogogal ala laamu ene weeli ene wawi ko laamu wawi wadde hunde kala ko ɗumanaji aɗa wawi jogade jawdi ha heewa a wawa wadde par ce que jiɗɗa wadde fof ko politicien en so tawi iwani e ɗo en jaata politique kalis so iwani en jaata o saa hande ɗo gonɗen ɗo ko politique kalis tan so wona politique kalis ala no mbawɗen yaade wawi nawde en tan annani ganduɗa hoore ma ko hande ko yimɓeɓe ƴeewa politique ko nawata yimɓeɓe développement ko wawi nawde yimɓeɓe guila e hôpital uji guila e ha e ɗum ayi ɗo joni komin gulli ko danema wulli ɓe mbaɗi lawol nana fewne ayi ɗo joni min keeɓi lycée ji ɗiɗi min keeɓi anani mo Sine Diom Diore mo Jafane Sorokum anani ganduɗa so Allah jaaɓi 2020 fof ma mowe par ce que min galano anani ganduɗa collège aji tan gonno ɗon joni min dañi lycée ji ɗiɗi wonno ko ɗum ma jaaha Dodou walla jaaha Thilo sukaɓe rewɓe anani hande kadi Foutankoɓe sukaɓe rewɓe tan janggata sa yi joni aɗa hawra e laabi kawra anani ganduɗa temedere debbo anani ganduɗa ko worɓe 10 goni hen ɗum ɗon hande sukaɓe worɓeɓe anani ganduɗa mbawa janggata liggotako heddi ko anani ganduɗa hoorema ko jooɗade tan jawinde anani ganduɗa ɗum bas ata e ɗum ɗon noon wawa nawde hen yeeso mawnam nana France walla jiɗmi yaade ko France walla jiɗmi ɗannade ɗum ɗon wawa gasde anani ganduɗa ɗum ɗon noon nawata en yeeso ko enen fof jaggodiren kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe anani ganduɗa Haalpulaar ala hen fof reddoɓe ndenden tan mbaɗi société wodani o société tan daari ko Haalpulaar en société mo jiɗɗa rendude fof moni fof so waɗi o jamfata goɗɗon min hande mi fuɗɗinoma ñande puɗɗimi dañde kalis hadam dañde kalis mi ara garage pompier kirmi ƴettimi taw minde somi dañi kalis ɗum mi wondi e wonani hitande dañmi kalis gari mi coolmi anani ganduɗa capantati quelques minicar wiyannda ko Air Dial anani 96 yimɓe fof jii otoji ɗi ene jaaɗo Fouta ene garta ko ñande nden ñande hen ɓuuri busdemi par ce que lobbade joguino ɗum lobbade yeehi anani Haalpulaar en a yiyata ɗo ha transport Haalpulaar en tan mbaɗɗo ha yeehi kono otoji ɗi ne mbaɗmi hen yimɓeɓe kamɓe fof bonno ha boyi par ce que chauffeur tan nen dawranmi ko 15 000 francs mbatti otoji ɗi mbatti ɗum mboɗo jogui nani hande 50 carte grise wawa wadde dépasse am mi suuɗo mi watta suudade chauffeur en andi jomum arat pono fosi kadi ko Haalpulaar en ɓe mbaɗmi hen e ɓen ɗo hande kamɓe fof ko mawɓe ɓe gandi ko kalanmi ko gonga anani Air Dial kamɓe fof sa wi ɗum anani ganduɗa ɗum kañum e Baba Seck Jafane anani ganduɗa wanno ɗo en Air Jafane ɗi fof hande anani ganduɗa ɗum fof yeehi haalaɓe kono sukaɓe hande arɓe liggotoɓe transport ɓe ko liggotoɓe hande sa yi minicar uji dogoji ɗo e Fouta ɗi hande kamɓe fof koɓe wawɓe liggade eɓe liggo eɓe jaaha hande noon wawi nawde en tan ko yimɓe wonɓe caggal leydi ndi kamɓe fof ɓe jaggodira ɓe mbaɗa hunde woda ko waɗa sa yi Fouta hande ñande yimɓe gulli pour ndemeji walla ɗum holno waɗirte ndiyam laamu men ne jogo laamu wawa jogade ndiyam paɗum laamu jogoto ndiyam jogo ndiyam mbaɗan forage moon keɓon forage uji moon mbaɗan caggal leydi opi dipasseur uji moon fof ko noon mayi holno laamu wirata jogo on laamu kay woy ko wallude on kono so wi on yon mbattu yo ene jogo ɗum ɗon anani gara wawa gas ɗum histoire mum on nani ɗum ɗo ñande gure ɗe mbaɗi hen manifeste jarade manifeste ni ɗum fotani wonde
ko min jiɗi yimɓe waɗaɓe ɓe yoɓe tinno yimɓe ɓe ɓe gartira haqqillaji mabɓe ɗum ɗo koko gasata so gasi kadi anani ganduɗa ko goɗɗum artata ɗo ko wawi artude ɗo ko foof hande laamu Ablaye Wadda e laamu Macky vraiment leydi ndi fuɗɗima bougé par ce que laabi mbaɗama hen anani nana fuɗɗo yaade kono noon so tawi yimɓe watteɓe ɓe ɓe jiyani yimɓeɓe so ya ɓooyi jiɗɗo hen joom kaake mum fof ne naata e politique hen dogat ko wayno Sam Farba joni sen namdima ɗum wiya ɗum wiyata ko sa mbiyen ko sa jogi kalima wata naata politique minen min naati hen joni ko drogue nani minen hankkadi min mbawa yaltude kono somin mbawno yaltude min goppanno par ce que ɗum soti ko wonanta koyere ma sa faye yaade ko ma mbaɗa auto ji tati hande mi yeeyat galle mi sooda auto mi fuɗɗo mi yaha duuɓi jeeɗiɗi on mbaɗ mi liggaki min addaki mi waɗani hay hunde ko ɗo tan mboɗe rewe mabɓe mbaɗa yaha Sam Farba Jawad jogi kalis wiɗaɗa funtuɗo en mi ganduɗa ɗum wawa gasde voilà anani ganduɗa mo joguino ko ɗon jogi ɗon fof ɓe ñaami haalaɓe fof ɓe ñaami haalaɓe te ala koɓe dokkuma hay batte mais ɗum wona lawol ala fof koɓe dokkima ɗum wona lawol hay batte ɓe hay batte ala dara min jiyani min jiyani kadi ko ɓuuri muusi min fof min ƴeftan o jase Macky Sall anani ganduɗa min donka yiɗɗum ɓuuri laabi temedere ko biddumi Macky Sall lettere mi yeehi ha la présidence mi yeehi ɗo kadi ha ministére agriculture jeehimi jooɗimi a heeɗi kala mbami koyne waɗami recevoir nde waɗa ɗum aɗa jeeyi ɗon ɗon itta mi nawi ɗo anani ganduɗa Mamadou Samba Mbow ko journaliste RTS jommi ko RTS nawimi ha jaami ha Dial pour yiide toon andude toon ɗuma ɗum pour a yetto ɗum waɗa yaltina ɗo hen Mamadou Samba Mbow ittata golle ittama ko sibako ko politicien men jitti ɗum donc firti min somi faami hay onon e nder moɗon woodi ko ɓeene gasa ɓeene gubba hay goto e moɗon yiiɗa yo goɗɗo yo yaado min mi asata min kam toujours onon e nder anani ganduɗa min kam kala ko gasmi yiɗɗemi ko fewne kono noon minen kala komin ñalli asde so ya hiiri anani ganduɗa kamɓe mawɓe ɓe eyyi ɗum woni ko kalmi woni ɓeene gasa ɓeene gubba gaskane wawi yajje kadi heewa poussiére kono mana luggitta voilà joni faya koye élection présidentielle koko aroyta en kalta haala élection commune aji ɗi paalen koye yimɓe hewɓe hannde kalata ko haala élection ngaji garoji ha tengti e parti moon biyeteɗo manan APR o yimɓe hewɓe ne mbiya élection o kala ne yetti parti o ko puusowo saabu parti o ko Allah walli on tan on keeɓi laamu kono ha ɗo ɗo yarete parti o ala gardiɗo ala keɗɗo caggal ko goto tan anda he gardiɗo woni mana président Macky Sall ko wona ɗum woni fof ko patron hoore muɗum ko ɗum ni ɗo ɗo yarete sinon sago mum on ditnan ni ha élection présidentielle par ce que ne risque puusot eyyi bo APR ne risque pusde kono hande yimɓe ɓe ko ñagotomiɓe hunde ko waɗa Macky Sall nde yarde holonoki ɗum mbimi min koolimi nde min jeehi weedu boseyaɓe ko Macky Sall de haaldi hunuko mum wi kañum so tawino wonano haaruno susde ɗum ɓennatano présidentiel kadi ma wallum haya deuxiéme mandat Macky Sall wi ko deuxiéme mandat waɗata yimɓe ɓe ne namdo pour troisiéme mandat mbimi troisiéme mandat kam ala e leyɗele he Ablaye Wadda kam probléme mo dañño o mi sikkani anani ganda par ce que Macky Sall kam kañum ko andi ko dañi ɗo ko mi sikki anani ganduɗa fartango dañi ɗo e ko hawre pétrole hawre ɗum ɗo mi sikkani so tawi anani ganduɗa ɗum ɗon kam yimɓe kadi Sénégal naaɓe so tawi ɗum Macky Sall liggima kono waɗi so waɗi 10 ans mum min jiiɗi kadi ko goɗɗo taw koye parti he lomto anani ganduɗa parti o kadi wawa yaade yesso taw continuation parti ko noon tan alay saago parti jibinaɗo mo daraki anani gandanɗa wa parti o ala probléme jogui ko gardiɗo tan ala dewɗe hen hay goto deuxiéme ala troisiéme ala hay goto ala heddi woni fof ko patron hoore mum minen kam ni min ganda min gandi tan ko Macky Sall par ce que min ganda so tawi patron toon walla goɗɗum hay goto goɗɗo ala fof min gandi hen kamɓe ɓe min gondi ɓe mbaddata politique Fouta ɓe par ce que kamɓe ɓe mbaɗani respect fuutankoɓe ɓe saɗa waɗi respect fuutankoɓe so fuutankoɓe haali metti mum kannoɗa ko noddude ɗum kalda e mum walla an ɗumanaji kono noon ɗum président hanani suuɗede minen hande sa yi hande Bosoye biyeteɗo o Bosoye hay paafal gotal so wona Sinthiou Boumakko ala guesa mbaɗabata ala fof guesa biyowomi anani gandanɗa hoorema Bosoye waɗama keni wiye mana ko ndema jogui anani ene wiye taw ko ndema jogui leydi jogade jogo ndiyam jogo nangue jogo leydi anani ganduɗa haydara par ce que so wiyama joom leyɗele en ɓe yo gar walla ɗumanaji ayi leyɗele ɗe ɗo mi wiyanima ya jaab Oumar Doro Koumé ko joom bawɓe joom kalisaji en gara keyɗe leyɗele ɗe guitta leɗɗe ɗe ha laaɓa mbaɗa hen ko kanŋe joguiɗen joguiɓe kanŋe noon ne kaani huccidde kanŋe men mbaɗa délibération so mbaɗi laamu ngu waɗa ɗumen compagnie kadi neɗɗo wiyata tan ni mboɗo faade laamu ala a waɗat hunde laamu ngu ara tawma hen min mi waɗi guese probléme an a waɗi kono laamu tawanima hen mbattiɗa ko woppude woppat par ce que ɗum probléme yiyade
ko jogi ɗon fof mi waɗi hen mboɗo yoɓa emploi ji mboɗo yoɓa fof ala fof kadi ko sa reemi a wawa dañde dottirɗa ko yimɓe ne ma heege maɓe heege an nani ganduɗa aɗa wawi woppude noon a nanga gawri aɗa wiyaɗa yeeyi a wawa a ittat kay dutta hen kadi haade ka mbaɗo ka dawrude anani min ngala kaali komin kono min jogui kay annani ganduɗa hoorema yidirde yimɓeɓe kay komin mbawi min mbaɗa hen ha hande ɗomin gonno ɗo ko ɗon min goni a faami kono kay wonde kam kalis kam min ngala ɗum par ce que wade min jeeyi galleji amin mbatta hen min joguino kalis amin komin joguino min ñaama sukiraɓe amin min guitti kadi min mbaɗe politique min naati hen ko ɗum waɗi mbima min naati ɗum falantere anani naatdem falantere nde noon hande kadi mboɗo welti par ce que min ko naarum falantere ko par ce que hande anani ganduɗa mi andama hen goho hande sa wi ɗum mbiye Samfarba mbarodi Dande Maayo anani ɗum ɗon ne welami anani par ce que ko Abou Diop fuɗɗinimi ɗum ni mbarodi Boso en mbimi ala mbarodi Boso en nan tan ko Farba min ko mbarodi Dande Maayo kadi gonɗa kadi ambassadeur Dande Maayo anani ko mbaɗodi da komi envoie ka Dande Maayo kala noon Dande Maayo ko foti ɗum mami haal ha ɗum mi wona opposition anani komi APR anani ganduɗa ko Macky Sall 2009 coonmi carte lam anani ganduɗa coonmi carte lam ko France anani ganduɗa mboɗo jogui carte lam anani ganduɗa coonmi ko 10 € hay goto ɓuranimi e parti he kono noon min jiyani koyamen par ce que sa yiyani hoorema kadi ɓe gonduɗa ɓe kadi jiyani koyemumen ene hamni sa ƴeewi hande ko wiyete port ne liggo ko Fouta foof minen fof Dande Maayo fof ko yimɓe tata liggoto port ah bon Dande Maayo fof no fotiri ko yimɓe tata soɓe jogui goɗɗo yo adde ko heddi ko kuddu to Cheikh Oumar anani hay ɓen sukaɓe ɓe gaddunomi ɗo anani 27 personnes ɓe Farba ƴeftuno kam fof ɓe kooti par ce que ma heɓetake 70 000 walla 80 000 mbiya ɗum pina subaka ɗo ɓe mbalanno gallam ɗo dow ɓe pila subaka anani ganduɗa hoorema dawa ɗo hen ne jooɓa temedere année jooɓa temedere retour no foti hawra wona nani ganduɗa ɗum ko 1000 francs 1000 francs wona 30 000 no foti wona 30 000 francs sa yeehi toon a wottima toon noon wottima 500 way wottima 500 so woɗɓe luuɓe cuuɗi ɓe noon ne yaaha holko neldata galle ma a wawa yaade ɗum nafanno yimɓe ko ɗum hande Fouta komin mbatti toon ko mbanmi toon ko so moni fof waɗino ɗum hono wuuro mumen walla duwanu men ɗo ma moni fof ma wonno yaari kadi hono amen Boso e hono amen ne mbayno leydi toon hono amen Dande Maayo ne wayno leydi toon wona Boso e tan min hande komi Dande Maayo najo wona komi biyeɗo ko Dial jeeyami kono noon ko Dande Maayo fof woni anani ganduɗa hoorema wuuro hewɓe moon est ce que mbaɗani ɓellere gadial fayi hakkine e direl muɗum so neɗɗo o dañi kañum tan e ɓesgugal muɗum mais watta gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe ma mbaw liggade hen naftoro hen koye munen cikkuɗa wona ɗum woni ko woodi hen ko ɗum ɗon noon woni ɗon kala dañƴo wattata koye hoore mum fewna galleji mum fewna foof hayɗi kala ma o kadi ene muusimi holno neɗɗo wonirta maire hoɗoya Dakar ɗum yo dokku maire hani waɗede ko joga jeeyaɗo anani ganduɗa hoorema e wuuro he tawa ene yaada yimɓeɓe guese ene yaada ɗum ko on woni maire on andata ñabbol yimɓeɓe kono kala mbaɗaɗo maire anani ganduɗa so ari ɗo en anani woppat Fouta an kadi ko heɓa ɗo jooɗo wona ha conseiller walla ɗumanajo min joni sa calcule conseiller anani ganduɗa ɗum wiyedem joni kadi yomi hubbuɗo o tan mi yaha conseiller anani deppiseɗa ko famde ko 200 000 aller retour jiida sa yeehi kadi ko dokkata ɗum ɗon hande anani sa woni conseiller walla adjoint maire conseiller ji tati sa yahani aɗa wawi riwede anani ganduɗa ɗum on fof woni hen kono hande anani ganduɗa ko masala ha e nder koye amen e walla goɗɗum ɗum foof anani kono noon hande ko ɓuuri musdemi hen foof anani ganduɗa hoorema kadi yimɓeɓe hande hanno ko waɗede taw woni jogui gartam commune so ala haydara wiyata ni ñaago commune tan wiyata ni ñaago so wawa gasde min jeera commune aji anani ganduɗa hoorema ko bâtiment ji ne jooɓa min jeera ko nayyi ne jooɓa min jeera minen ndi min jibinani min jii ko nayi amen jooɓanama alaman sono jooɓa saɗa yooɓa alaman ko jiɗɗa e laamu fof aɗa wawi heɓde kono so tawi a yoɓata ɗo joni gurilum waɗa li ko min waɗi feere ha laaɗɗe mbatti yoɓde min waɗi feere ha juuti waɗa ɗon hande ɓe keeɓi poste de santé nan ɗon poste de santé nan ɗon waɗa eyi ko heddi ko foof anani ganduɗa so wona taw ko ɗum farɓara tan itta kalis dokka yimɓe haydara goɗɗum ala kono Samfarba Diew ko welema mawɗo hande joddade ma ɗo henna émission ari haɗo haɗanno mi sikki bandiraɓe paami tigui rigui neɗɗo hol kañum soko tawino aɗa jogui wasio mo ganduɗa e waynorade e dendagal bandiraɓe Sénégal naɓe ha tengti noon e ɓiɓɓe Fouta ɓe ganduɗa wono alɗuɓe anduɓe laamiɓe so tawino aɗa jogui wasio maɗa faara e munen holko wonata Diew Farba Bour Dial eyyi min dey ko wasiyo tan mbasi toon Foutankoɓe yoɓe tinno e koye mabɓe ɓe tinno e Fouta jangguɓeɓe alɗuɓeɓe lamɓeɓe ɓe tinno e Fouta par ce que so tawi Fouta ko Fouta men so boni tan ko enen bonira
min jiiɗade bona e génération men neɗɗo jawa capanɗe jeegom e goho hande so tawi ɗum ko hande tan walla janggo min jiiɗi sukaɓeɓe nde gummoto liggo leydi ndi wawa liggede so hade lawol anani ganduɗa 2020 lawol nana fewne yo guese ɗe mbaɗe délibération so waɗama délibération o wona anani ganduɗa hoorema partine yimɓe ne gara walla joom kalisaji ne gara ne ndema ene liggine ɗum ɗon yoɗani hande enen fuutankoɓe ressortissant en wonɓe caggal leydi anani ganduɗa hoorema yo dado ƴeewa anani ganduɗa ko nafata ɗum otoɓe ƴeew politique o soɓe ƴeewi politique o tan en jaata so tawi tan ko politique o tan ɗum politique o wawi ko arde walla enen kono politique o ko haare tan woni toon ko ɓe tan ne kaɓodiray ɓe ɓe ne ñamodiray ɓe hay goto yiiɗa anani mbirnuɗa Macky Sall joni so tawi ɗum somi wiyama joni somi wima hande mi meeɗa yiide Macky Sall mi meeɗa joddade mum mbiyata ko wona ko vraiment mi meeɗa joddade Macky Sall tampirɗa henni vraiment anani mi meeɗa joddade Macky Sall par ce que kabde jamais nde min mbaɗi nde laabi tati min mbaɗa ɗum min didde min gara ha présidence min didde min gara ha laabi tati courrier waɗe ɗum anani min didde ɗum fof waɗandi wona hunde ɗum wawa gasde holno ɗum gasarata politique kay wowi ko wallodirde ha ɗuma ƴeewan min min ƴeewani poste min ƴeewani ɗum min ƴeewi ko développement jahowo so tawi min guitti hunde min mbaɗi min jiiɗi ko laamu ngu waɗa hen hunde mum so laamu gonga laamu waɗi totti kam tracteur anani tracteur o anani ganduɗa hoorema ko 40 millions jarata ɓe dokki min 16 millions nani 16 millions 60 mille anani ganduɗa ɗum mi waɗi ɗum mi soodi mi yob mbo liggoro mbeɗa remra anani ganduɗa ɗum kono noon ɗum kadi tan yonani yoni kay ko anani ganduɗa hoorema taw yimɓe waɗeteɓe aɗa walle hen walla goɗɗum kono noon ɓemin gondi ɓe politicien ɓe gona yimɓe développement neɗɗo mo wona développement wawa yaarude yeeso yo Allah wallu min ha no Allah hokkirta min wawɓe wadde développement no comme Harouna Dia waɗata ni anani ɗum ɗon min cohli Allah jarama on jarama fuutankoɓe kadi mboɗo selli mboɗo e jaam ma raw mi wayri yiyede e ayaw o donc ko ɗum ɗo tan hayda batte goɗɗum ko min mbaɗani découragé kadi ha hande min ɓuuri jogade découragé anani ganduɗa hoorema yo Allah waɗan en jaam yo Allah waɗa APR yaara yeeso merci beaucoup Sampharba Diéw golle ma jooɗi peewi ko welema mawɗo hande jodade ma ɗo henna e Warango TV émission mbiɗo renku ɗum noon ha yeeso ko lawol merci beaucoup Allah jarama